Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV e garti kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jandiji leydi Sénégal joni joni palen koye jandiji ɗi. alarba sappo lewru juin hitande junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jandiji leydi Sénégal enen puɗɗoro e jayde Walf Quotidien kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti koye kulhuli jogaɗi ko yuti ala haali dirtingol ɗin ɗon suɓugoji ɗi ganduɗa kay kañum woni suɓugoji diwan yankoji ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi noon sababu so tawi kay renaki on ɗon réforme relatif ko yuti ala haali pôle territorial kam e acte 4 de décentralisation mon kay ene anniyi jibinde o gonɗa kay kañum woni dettingol suɓugoji diwan yankoji ɗo e nder leydi Sénégal ko ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum kamɓe musidɓe men jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jeyde Walf Quotidien jeyde Enquête Quotidien kañum arti koye jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Benin ɓe mbiɗen de ko gouvernance hakkude ɓe ganduɗa kañum goni Afrique enene woni e juɓɓitinede no hannirta niyete o ganduɗa kañum woni hoorejo leydi Benin e kesso o mo ganduɗa kañum woni Ronaldo do Wadagni mo ganduɗa kay waɗi no jillu hankiɗo e nder lamorgo ngo Dakar gam yidude hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jande arti e Macky Sall mo ganduɗa kay holliti ɗerewol muɗum golle ko yuti alhaali toon to gawɗo fedde gotam fago windere nde o ganduɗa kay kañum woni toon to Nations Unies so tawi kay heeɓi fartange ardade en gonɗon goomu hono no wiiri kam musimen e jeyndiyankoɓe e jeyde Rewmi Quotidien kamɓe noon ɓe garti ko yuti alhaali ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol ɓe kolliti kay e ɗen ɗon ɗalle suuɗoru ko ene tulni e laaɗe jeetati taw ganduɗa kay gummiɗe toon to leydi Gambie o kañumen kay goni ko pawa jungo ɗo e nder leydi Sénégal fandarde noon ko wadde ɗen ɗon ɗalle suudu gam wawde yaade ha yettoyo toon to dowlaji Europe ene woni tan ɓe mbi ko ene tulni e ujunere e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom o yiɗno wadde ɗen ɗalle ɗe ndewani lawol kañumen kay goni ko danda e ɗen ɗon amaje kaɗɗe ɗe leydi Sénégal hono no wi jande kono noon ɓe garti ko yuti ala haali sifa gonka ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol ɓe kolliti kay e gueɗe ɗe elli e ɗum ussi so tawi kay ɗum yirdodirama e duuɓi e jawtuɗi hono no wi jande ganduɗa kay kañum woni jande Rewmi Quotidien ƴeewoyen jande gendine nde Le Soleil kamɓe noon ɓe garti ko e jokkodiral hakkude Dakar kam e Cotonou ɓe kolliti kay wonande ñalawma hanki o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi Benin e kesso o Wadagni o kam kay woni ko waɗi jillu muɗum ɗo e nder leydi Sénégal gunɗon jillu noon o wi fartange joddade e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye gam yewtidde ko yewti alhaali gonka leydi ndi ko noon kadi e dunde Afrique ha tingtone wonɗon espace mo CEDEAO ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde gendire nde Le Soleil jayde L'Indépendant kañum arti ko yewti alhaali gonka kanɗon landa walla ni on parti biyeteɗo parti PS ɓe kolliti wonde kay oɗo saaha joni jeeyaɓe on ɗon parti fandare nde kay ko yidde sembitinde parti o rennitinde dendagal jaggue jeeyaɗe parti o ha gam wawde yuɓɓitinde parti o no hannirta niyete ko ɗum ji sababu noon ɓe mbi ko PS nene woni e rendinde ɗum ganduɗa kay kañum woni sembe muɗum gam wawde yuɓɓitinde on ɗon parti no hannirta niyete jani nde arti e ngal ɗon jokkodiral ko yuti alhaali jokkodiral hakkude leyɗele diplomatie entre Dakar kam e Cotonou ɓe kolliti kay wonande wonɗon ɗum bon noon ene woni tan de jokkodiral ngal ɓeyditama ni walla sembitinama ni hakkude hoorejo leydi Sénégal kam e hoorejo leydi Benin mo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Faye kam e mo ganduɗa kañum woni Ronaldo Wadagni ɓe ganduɗa kay kañum woni e cuɓali kesso hoorejo leydi Benin bannoɗo jillu ɗo e nder leydi Sénégal jeyde L'As Quotidien kañum arti koye haali coftal ɓalli e gonka keppu gendijo mo leydi Sénégal e ngal ɗon pottal cilagal ngal ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum e kikiɗe hanki o walla ni e jamma hanki o hakkude mabɓe leydi Arabie Saoudite ɓe kollitino wonde kay ha joni de e gueɗe ɗe ene woni tan de ene manki ganduɗa kay addeje hakkillaji yimɓeɓe ɗum woni ko tawate e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde ganduɗa kañum woni e jayde wiyetede L'As Quotidien ko noon kadi jayde arti e o ganduɗa kañum woni rek caggal nde woodi ɗen ɗon gueɗe lotade taw noon ɗam ɗon ndiyam ɗo lottuno ullukon ɗiɗon ene gonno e nder hen ɓe kolliti kay kanko rek ene woni tan de o waɗama sanctionné sévèrement woni tan kuugal cettugal fawama e dow makko kanko on ɗon cippirteɗo o hono no wiiri e jayde nde ƴeewoyen jayde L'Observateur kam musimen jeydiyankoɓe jayde immeuble El Hadji Elimane Ndour nde ɓe garti koko yewti e alhaali mo ganduɗa kañum woni entretien ɓe mbaddi e Malick Gakou mo ganduɗa kay parti muɗum taw to yino parti Pastef ko yewti alhaali ganduɗa kay kañum woni ralliement makko mo waɗi e Pastef koltino ko yewtere yajde woni ko o waddi kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede jayde L'Observateur ko ɗum ko kam musimen
jani ko be gatti ngal pottal leydi Sénégal hakkunde mudum e leydi Arabie Saoudite ko leydi kay ko match nul ko adi Sénégal ko ina hawrita e leydi France be ko litan dum kay ko dum avertissement mawdo wonande kay kebbu ngendi jomo leydi Sénégal kono non janende ruttanima o mo ganda kany woni Macky Sall ko noddo ete horejo leydi Sénégal e ngol don derewol golle ngol bayini ko yuti ara halis to kay o hebi fatang ardade dum don suudu gollot wala ni bien anden on ko hebi fatang ardade ko wete ko Nations Unies dum ina tawe e jande point acti kanyum arti ko e namdal won ko namdal mudum bodi ko yuti ala hali ganda kay kanyum woni nattundiral parti ji hakkunde landa Pastef kam e yoga dinan parti ji ganda kay tawti dum be ko liti kay ko aliyeji tati ganda kay tawi kebina fatange tawtoyde Ousmane Sonko kanyum kay goni ko celi heddare tiagal Ousmane Sonko be mbadi ton non natal o ganda kanyum woni Moustapha Mbamba Girassi wondude o ganda ko kanyum woni Déthié Fall dum kala ina tawe e jande ganda kay kanyum woni e jande wetende jande point actu jande arti Aminata Mbengue Ndiaye mo ganda kay wadi convoqué assemblée générale dum ko ngam yubbitinde den kando lande ganda kay kanyum woni lande wete PS yewoyen jande Sud Quotidien kam non be ngati ko e ngalon portal ci lagal hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Arabie Saoudite be mbi ko match nul mo ganda kay leydi Sénégal wadi dum ngalon portal dekki ndiga kono non ko liti kay Sénégal dadi défaite kono non on do match nul kam ha joni baro teddugal leydi Sénégal cuwataw yitondirde hono wiiri kam musimen e jandiyankoɓe jande Turbine Quotidien kañum arti koye omo ganda kañum woni Alioune Tine tongude ɗi suudi ko fewti o ganda kañum woni Ousmane Sonko gonnoɗo ete hoorejo jagoɗo leydi Sénégal holliti kay Ousmane Sonko waɗi commettre une erreur woni tan Ousmane Sonko waɗi jumre mawde nden ɗon jumre noon holliti kay kanko Ousmane Sonko o fotano yaade ruttade toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal hono no wiiri kam musimen e jandiyankoɓe jande Turbine Quotidien jande coftal ɓalli jande Record Quotidien kañum non arti koye ngal pottal cilagal hakkunde leydi Sénégal e leydi Arabie Saoudite ɓe mbi ko ha joni de so tawino baroɗɗe garno ko cour ngaccude ha joni de baroɗɗe kam ene woni e cigineji mumen koko koltaniyete ha joni ono wiiri kam musimen jandiyankoɓe garti noon e partie 6 konngudi muɗum ina tawe e jande nde ko noon kadi e garti ngal ɗon pottal ngal ganda kay e leydi Sénégal nene woni e heblana ɗum hakkude muɗum e leydi France ɗum kala ina tawe e jande ganda kay kañum woni jande wiyetende jande Record Quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV gasi halaɓe ceer ko ɗum ɗo woni komin kemno rubinandade ko sifa e kelle gadane yoga e jandeji leydi Sénégal adi meɗen e rubinde jandeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.